noddi jaydiyen ko en fulɓe gaɓe kawta ko e maɓɓe gam yeki ɓe tawni ɗemgal fulfulde yaaki yeeso commissionajo cakal kubaruji e diwal Bauchi Alhaji Usman Sheikh Usman o e noddugol wakkati jaydiyen ko en fulɓe dogginiroɓe taskaranji feere feere e cuuɗi radioji e diwal Bauchi jarnimo gilla teddinki gam hollukimo sewo lataki mako commissionajo cakal kubaruji fullo e diwal Bauchi Alhaji Usman Sheikh Usman moye seko wala to ɗum yejjitayi duuɓi saliɗi gaɗi iri ngal ardugal har ɓe gaɗi wonde jonde e wonde lesdi Afrika moyi non ɗum ngal ɗum fanuki ɗemgal fulfulde yeeso e fulaku Alhaji Usman Sheikh Usman mo sawriɓe gam yiki ɓe kawta ko'e gam yi to ɓe gadda feerotiro hakkunde ummatoje maɓɓe nda komo yeccata mi nani bo sewo sosai wala waddanoɓe am gilla e ɗo mi nana belɗum ɓuri on e wodi waroɓe ɗuɓɓe amma wala waranoɓe am ɓuri on ko joni to ɗum wi bano mi yetti Allah ko kawtal hoore ko Breeders Association ko woɓɓe ƙungiyaji ko kawte fulɓe fu waruɓe mi nana belɗum amma wala baɗi mon ko waɗi en pat fulfulde bolweten en fu kuugal radio kuwe en bandiraɓe e nokkuje ɗuɗɗe nden bo latti radioji ɗin ɗi garuɗi wodi radio ɗum jiha wodi ɗum gomnati mobgal leddi FRCN wodi bo ɗum joɗani ɗum hoore muɗum bano repawa to ayi kala ko yiɗa fu e Bauchi ashe en godi hala sembiɗinki ɗemgal gonga ɗum waɗatako sey to wodi radio wolde fu to nde windatake to nde jangatake nde majjay to nde majji bo nde maayi amma wolde nden nde ɗum waɗata nde ɗuɗayi latti bano en ɓaariɓe hanuno ɗum wata en nder chaka kala ko waɗete fu en godi fulfulde naway ɗum wi'a wakkatire wonde iri reta sa'a fulɓe halawati to amma alhamdulillah seɗɗa ɓuri ko seɗɗa to ko waddi ɗum ngam andangal mawɗum BRC mawɗum ɗum ɗacci kuugal ɗum darake dalilaji goɗɗi ɗi mi tammi inare kuugal nden bano jamɗe goɗɗe woodi ko yiɗi wo'itineki to ayi to ɗum wala inare kuugal ayi wala no ɗemgal waɗoro Alhaji Usman Sheikh Usman on commissionajo cakal kubaruji e diwal Bauchi hankoma nde mo wolwata directajo ko memani cuuɗi radioji famari e diwal Bauchi Isa Muhammad Junguɗo mo yi'i hanko emo okka sawra gam yiki ɗum towna ɗemgal fulfulde gam yiki ko moye nangi suudu radio har ɗon to mo okki misalu e suudu radio ndu kode international moye ndenno eɗo nangaynondu e duniyaru to amma e jonta ndu latake sey ɗum nangandu e online gam non mo okki commissionajo on sawra gam yiki to won haali ɗum wartira kode radio international ɗum waɗa ka nanguki ɗum wonno ɗum nangirta cuuɗi radioji yaasi da Isa Muhammad Junguɗo illaji ɗe fulɓe boyata ɓurna fu ɗaɓɓaki radioji ɗi ɓurna fu eɗi ɗon kota goɗɗiyete online to ɗum online gam waɗi asaweji tati emin kinire goɗɗo fullo e waje jigaɗo waje jaw nde gimomi e radio kuwa mi yemo yiyan woodi goɗɗo suudu radio ndu fulɓe no emo nanay ndode ndi e kode radio joni ko waɗi ndu huwata gimi to ay bo joni jomi maro ɗum commissionajo e Bauchi State sey mo yiyan to amma ɗum ali wakke e radio yimi ɓe koti online moy to ko woni online bo hanko ay mo wala waya ma acci goɗɗo online ngam non moyi mo toro to no woodi no ɗum watta fulɓe ladde gaɗa heɗitaki bono no ɗum wontirno nane ga Allah ɗum wartirana ɓe radio ɗon dow akwati radio na dow e waya ba directajo ko memani suuji radioji famari won ɗon e diwal Bauchi wa director community radio e diwal Bauchi Isa Muhammad Junguɗo diga aran jagorɗo yaade ndon Alhaji Isa Sambo Gala mo yi'i ɓe ngaru gam yiki ɓe kollamo seyo e lataki mako commissionajo cakal kubaruji e diwal Bauchi fullo bokajo fulfulde waɗi mo tiggi suudu radio fulaku joɗanindu hoore muɗum ko niddirte kode radio international ngam non mo torake mo hutinira korombal mako biji hawtuki ko e bandira e fulɓe gam yiki mo ɓeydi townuki ɗemgal fulfulde e fulaku yeeso da Alhaji Isa Sambo Gala Allah wat bo timmina kuuɗe ma jam gaɗa kuuɗe geete ɓe ngare ndaare ɗe ɗum waɗa ka wiki ko a wala ɗon ɗum waɗa ka seftorki ɗi komin toroto won ɗon awɗon bo ɗo yimɓe fu ɗum fulɓe e huwoɓe ha jonta e cuuɗi radio ɗi jeya Bauchi ɗi gwamnati lesdi nden bo e ardiɓe e ko lutti kamɓe gonta ɗo nden bo e huwoɓe ɗalɓe kuuɗe bano min noon Allah suure minon nanema suuɗi radio no nanema e maɓɓiti min ɗon darto min ballitete bo e du'a ballitete e sawraji kanduɗi fu ngam emin gi'i sawraji kanduɗi fu min mbiyete an bo min andi ko
ma nane ma kugal e woni ɗon gonɗa nden bo a doje ɓo sawraji kana minon komin kenti min gaddi fu ambo ndara iki an won mawɗo to ɗi geeti jaɓaɗi ɗo wi nane ma ne gatten ɓurini ne gaɗaymi kana min ɗon toro jomirawo walluma walla men walla en pat meɗen. Isa Alhaji Sambo Galawan on Ibrahim Muhammad Jungudo ko da Radio International diga Bauchi Nigeria.